Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jam bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siaho Loum, kanko e denndaangal maayɓe juulɓe. Eɗen njiɗi artude ɗo seeɗa e deftere mawɗo men Bacca Ba, nde o winndi ko feewti e Baydi Kacce Paam, nde o inniri Baydi Kacce Paam, pullo warete kono hoynetaake. En njubbi seeɗa e nguurndam Bacca Ba. Mbiyen Bacca Ba jeyaa ko Jamaal Waali to Fuuta Tooro, Senegaal. O janngi Quraan haa o heɓi kayɗo hono lijje. O janngi kadi ne sariya e ɗemngal Arab haa o ɓaari. Caggal ɗum o yehi leyɗeele Arabeeɓe hono Libi e Qatar. Ko e ndii ɗo leydi mbattindii ndi hono Qatar o heɓi baccalauréat, kañum e seedantaagal licence ɗemngal Engele. Ko caggal ɗum o yehi Farayse ngam jokkoyde jaŋde, ko toon o heɓi maîtrise e DEA, fof e ɗemngal Engele. Bacca Ba heɓi fooftere mum hono à la retraite e hitaande 2020. Caggal nde o janngini ɗemngal Engele fodde duuɓi 22 e liiseeji Senegaal. Ndee ɗo deftere Baydi Kacce Paam, pullo warete kono hoynetaake, ko mago fentaango fawaango e daartol gonngol. Nde he noon eɗen mbaawi faamde wonde deftere nde ko nde mago heen bannge, mago fentaango fawaango e daartol gonngol. Ɗum ɗoon firti won ko taweten e deftere nde, ma en nganndu ko taariik goɗɗo. Kono kadi haa hannde won ko taweten e deftere nde, ngannden ko geɗe pentaaɗe, ma en njii heen won inɗe, tawi ko inɗe pentaaɗe. Ma en nan heen waaɓe heen no Samba Deelo en, Selli Gawlo en, Ceerno Mbantu en, e ko wayi noon, e ko wayi noon, ko inɗe pentaaɗe ɗe ngoodaani. Mais kadi won heen inɗe goɗɗe, wayno Baydi Kacce Paam, mo deftere nde inndiraa, ko neɗɗo goɗɗo. Mo warnoo kadi hono Abel Zande, ko innde wonde. Lomtinooɗo ono kadi hono Obi Le Comte, ko yimɓe woɗɓe, mais heddiiɓe fof ko yimɓe fentaaɓe. Nde he noon, eɗen mbaawi jaggude won heen ko woni taariik goɗɗo, won heen kadi ko huunde fentaande. Nde he noon, wonaa taariik tan mo yimɓe mbaawi tuugnoraade. Haa hannde, so tawii en kaala heen sahaaji taariik Baydi Kacce, haa mbiya heen ko Samba Deede waɗi nii, ko Samba Deede kay juumi Baydi Kacce Paam, tawi noon Samba Deede woodaani. Ɗum ɗoon haa hannde won ko ɗum waawi jannginde en walla ko ɗum waawi findinde en. Eɗen mbaawi jaggirde nde tan no annama daarol walla tinndol ni. Waɗa ko njannguɗen heen, waɗa kadi haa hannde ko ciftinneɗen heen. Ene hollira tan haa hannde hono Fulɓe ene njoginoo worɓe suusɓe, worɓe jaambareeɓe, waaɓe heen no Baydi Kacce Paam. So togoose waɗde ɗum ngal ɗo gollal tiiɗngal e tuubakooɓe oon sahaa, holanoode ɗumen hay gooto suusanooɓe. Kono noon won jaambareeɓe suusɓe, ɓe njaɓaani haa hannde lelnande ɓe daaɗe, koccuɓe haa hannde kaɓirɗe kaɓtiiɓe. Kono ɗum fof e waade noon, sinno wonaano jamfa e nder koye men, sinno wonaano en waasde jaggondirde, en pooletnoo. Kono noon de, haa hannde ko ɗum woni ko tampini kala haa hannde jaambaaro, ko heewi ko jamfeede, tawi haa hannde ko koreeji mum jiidaaɓe, jeydaaɓe keewi jamfaade ɗum, sibu koongu, sibu jawdi aduna, haa hannde e wallondirde e añɓe, haa hannde haa mbaawen fooleede. Ɗum noon, koye ndeen deftere njiɗɗen faade, so Allah jaɓi, wiyeteende Baydi Kacce Paam, Pullo warete kono hoynetaake, nde musidɗo men Bacca Ba. Ɗum noon, jam hiire mon, banndiraaɓe. Ngaren e gollal goo, ñaawoore adannde huccondiral. Udditgol goo, Nokku o ko Haayre Law. Diŋiral hakkunde wuro watta ñaawirde. Ñalawma o ko naataande. Waktuuji ɗi ko waktuuji 10 pawɗi hojomaaji 13. Yimɓe tawtornooɓe ñande heen ko Baydi Kacce Paam, Abel Zande, nantinoowo, wondude e Samba Deede, gooto e soldateeɓe Lamtooro, jumɗo Baydi Kacce Paam, yantude huunde mawɓe wuro, rewɓe, worɓe, huunde suhaaɓe wuro, rewɓe, worɓe. Abel Zande noddi nantinoowo e daande mawnde e ɗemngal Farayse. Omo jooɗii e jooɗorde toownde, soldateeɓe ɗiɗo ina cawndii mo. Gooto e maɓɓe fof ina wakki fetel, ɓe ndillataa, ɓe ndaalataa, ellee jullaaji. Omo woni hakkunde yimɓe heewɓe, omo ɓoorni kakkiiji, omo waɗi casque colonial e hoore. O wiyi nantinoowo, nantinoowo wiyi, "Monsieur." Abel Zande wiyi Baydi Kacce Paam, so tawii ko nanni ina haalee makko ko, ko goonga. Nantinoowo nantini e ɗemngal Pulaar. Oɗo ko neɗɗo cewɗo, njool, omo jooɗinoo, o ummii, o darii hakkunde bafɗi. Baydi Kacce Paam haali wondude e deeƴre kam e teeyre. Omo jooɗii to woɗɗi seeɗa. Omo huccondiri bec e Abel Zande e soldateeɓe mum. Omo ɓoorni wutte soldateeɓe. Ko njool ɓaleejo kurum, joom darnde. Omo waɗi laafa soldateeɓe Farayse hoore, hoore laamde no feewi. Baydi Kacce heɓɓi heewi, naamndo mo hol ko nani ko faati e am. Abel Zande hucciti e nantinoowo. O wiyi, "Ma won jooni balɗe nayi walla ni ɓura, gila ngummiimi Podor, mbiɗa nana haalullaaji kaɓotooɗi Farayse." Baydi Kacce wiyi, "Mboɗo heɗii." Abel Zande wiyi, "Ɓe mbii ko aan haalata ɗiin haalullaaji." Baydi Kacce wiyi, "Eey noon, hol ko ɗi ngoni, capitaine?" Abel Zande ɓamti daande, ellee laawiiɗo. O wiyi, "Anndaa ko ɗi ngoni? Min kay mi wiima wonde ɗi kaɓotoo ko laamu Farayse." Baydi Kacce Paam wiyi, "Min ko wondi kam e heen." Yimɓe wonnooɓe ɗoon ɓe puɗɗi ŋormde. Abel Zande wiyi, "Ko wondi ma heen mbiyata?" Baydi Kacce Paam heɓɓiti wiyi, "Eey, capitaine, hol ko njiɗɗaa tan mi wiya?" Abel Zande ɓeydi wojjude coy, Allah e cefe dele. O wiyi, "Aan ɓuri anndude ko njiɗmi haalde ko." Baydi Kacce Paam moosi mooso jalkito. O wiyi, "Alaa, capitaine, ko njiɗɗaa ko kay ko aan haalanta ɗum hoore ma, kono wonaa goɗɗo." Abel Zande fuccini nantinoowo gite. Omo sikki wonde oon haalaani ko Baydi Kacce Paam haalata ko. On dillini hoore e teeŋtinde haala ka. Abel Zande ɓamti daande. O ɓeydi wojjude. O wiyi, "Mbiɗa anndi ɗum, aɗa anndi. Ɗum, mbiɗa anndi, aɗa anndi ɗum." Caggal nde Baydi Kacce wiyi mo, "Ko njiɗɗaa ko kay ko aan haalanta ɗum hoore ma, kono wonaa goɗɗo." Abel Zande heɓɓiti wiyi, "Ɗum mbiɗa anndi ɗum." Baydi Kacce Paam wiyi, "Capitaine, so aɗa anndi ɗum, haalan ɗum hoore ma, mbaasaa waɗde yiilo banngo." Jooni konngol artii e Samba Deede. Oɗo ko gooto e soldateeɓe wondunooɓe Baydi Kacce Paam. Samba Deede wiyi, o yiɗi ko yo haal ko kaalanoɗaa e laawol men gila ngummiɗen Podor. Baydi Kacce Paam yecciti e oon wondude e mooso. Nde ɓooynoo seeɗa, o artiri yeeso. Baydi Kacce wiyi, "Mo naamni ma?" Samba Deede heɓɓiti wiyi, So tawii neɗɗo ko jaambaaro, fotaani hulde reftude e ko haalannoo. Baydi Kacce Paam wiyi, so tawii neɗɗo ko jaambuur, fadan haa naamnde. Yimɓe ɓe nguumi, nannduɓe e weltiiɓe e jaabawol ngol. Sammba Deede wiyi, mbiɗa anndu ma Baydi. Ko enen njeyda e wuro wooto. Gila en cuwaa yaltude Giya, alaa fof ka haalataano. Baydi Kacce Paam wiyi ko goonga, kono hol ko kaalannoomi? Sammba Deede wiyi, wonaa miin haalantu ma ko kaalnoɗaa. Aɗa anndi ɗo hucciti e kapitan. Baydi Kacce Paam wiyi, anne kay aɗa anndi ɗo hucciti e kapitan. Sammba Deede wiyi, mbiɗa anndi ɗum. Baydi Kacce Paam wiyi, ndaw ko haani nganndaa ɗum. Sammba Deede wiyi, hol ko njiɗɗaa wiyde? Baydi Kacce Paam wiyi, ko njiɗmi wiyde ko so yontii, ma mi haal ɗum haa laaɓa. Abel Zannde wiyi, Sammba Deede haalanii kam ko heewi e ko kaalanoɗaa. Baydi Kacce Paam heɓɓiti wiyi, ɗum ɗo kay mi nanii ɗum, mi nanti ɗum. Haal ngoɗka. Abel Zannde wiyi, ko ɗum ɗo mbiyataa? Baydi Kacce Paam wiyi, hol ko njiɗɗaa kadi mi wiya kapitan? Aan e Sammba Deede ma, mbiɗon won ko nanɗon. Kaalee ko nanɗon ko, yimɓe nana, walla wonaa noon? Yimɓe ɓe mbiyi e daande wootere, ko noon de kam. Abel Zannde rewni yimɓe ɓe fof gite. O wiyi haala ka koko haɓoto Farayse e laamu mum. Baydi Kacce Paam wiyi, ɗum kadi mi nani ɗum. Abel Zannde wiyi, ɓe mbiyi ko aan haalannoo ɗum. Baydi Kacce Paam wiyi, ɓe, hol kamɓe? E holno haalullaaji ɗi mbayi? Abel Zannde wiyi, ɗee ɗoo naamne, jaabuli majje wonata koye kuccondiral garowal. Te ko janngo ɗum wonata. E oo ɗoo waktu, ma mi waɗde gardeeɓe ɗiɗo ina ngardu ma hade ma dogde. Baydi Kacce Paam moosi, o wiyi, dogata ko kulɗo reedu, dogata ko tooñɗo, dogata ko mo anndaa to jeyaa, dogata ko mo anndaa to ummii, dogata ko mo anndaa to fayi, dogata ko mo anndaa hoore mum, dogata ko mo alaa piɓli. Abel Zannde ummii, gardeeɓe mum ndewi mum. Baydi Kacce Paam runti, yimɓe fof ngummi, kuccondiral ngal fusi, ridooji telli. Udditgol 2. Nokku o ko Hayre Law, diŋiral hakkunde wuro watta ñaawirde. Ñalawma o ko mawnde. Waktuuji ɗi ko waktuuji 10 pawɗi hojomaaji 12. Tawtornooɓe ñande heen ko Baydi Kacce Paam, Abel Zannde, Sammba Deede, nantinoowo, wondude e gardeeɓe ɗiɗo Abel Zannde, kam e huunde mawɓe wuro, rewɓe worɓe, huunde sukaaɓe wuro, rewɓe worɓe. Abel Zannde. Omo jooɗii e jooɗorde toownde, yimɓe ɓe ina catii mo. Omo hucciti, omo huccondiri e Baydi Kacce Paam e nantinoowo makko. Omo ɓoorni casque colonial, omo welni cawel tokosel. Sahaa e sahaa fof, o tugga ngel e leydi. Abel Zannde wiyi, nantinoowo, nantinoowo wiyi, monsieur. Abel Zannde wiyi, mbele fotnooɓe arde ɓe fof ngari? Nantinoowo wiyi, ahaa, ko noon, monsieur. Abel Zannde wiyi, mawɓe wuro ngoo ne? Nantinoowo, ɓe ngari. Abel Zannde wiyi, sukaaɓe wuro ngoo ne? Nantinoowo wiyi, ɓe ngari. Abel Zannde wiyi, waɗde eɗen mbaawi fuɗɗaade, wonaa noon? Nantinoowo wiyi, eɗen mbaawi, monsieur. Abel Zannde wiyi, nantinoowo, wiyi Baydi Kacce Paam, so tawii o miijiima no feewi e ko kaalnoɗen hanki ko. Nantinoowo ina nantina, Baydi Kacce Paam ina jaaboo. Baydi Kacce Paam wiyi, miin de ɗo ceernoɗen hanki ɗo, ko ɗoon keddiimi haa jooni. Abel Zannde wiyi, hol ko njiɗɗaa wiyde? Baydi Kacce Paam wiyi, Njiɗmi wiyde ko ko njiɗmi wiyde ko. Abel Zande heɓɓiri wi, mi waawaa wonde ɗo mbiɗa wadda e ma haal ka, haaltu ka. Baydi Kacci Paam wi, so geɗe ɗe njuuti, ko aan juutni. Samba Deede heɓɓiti wi, capitaine, oɗo woni koye fijirde en. Yimɓe tawtornooɓe ɓe, sukaaɓe mawɓe, ŋormi daaɗe les ngam bonnitde haala Samba Deede ka. Abel Zande wi, keɗoɗee, hoto mi nantu ɗo hay dille gooto, koye kuccondiral wona. Te alay sago kormoɗon Farayse e jooɗaniiɗo ɗum ɗo. Ko miin woni hoore. Deƴƴere jaali. Abel Zande ɓamti haala mum. O wi, Baydi Kacci Paam, mi wiyaama wonde a seeraani e hollude yiɗde ma e Alhajji Umar. Mbele ko goonga? Baydi Kacci Paam wi ko goonga. Abel Zande heɓɓiti wi, Alhajji Umar noon ko kabdiiɗo Farayse wonno. Wonaa tan ni kabdiiɗo, kono kadi ko gaño. Baydi Kacci Paam wi ko goonga. Jooni noon, Abel Zande wi, jooni kay ɗum firti wonde aan ka kabdiiɗo Farayse, walla ni gaño Farayse. Baydi Kacci Paam heɓɓiti wi, ɗum de ko aan haalani ɗum hoore ma. Samba Deede wi, wonaa kanko haali, ko aan tigi haali ɗum. Baydi Kacci Paam moosi, moosi o jalkito. O wi, aan de a tinniima, a addi ballal ma. Abel Zande heɓɓiti wi, omo foti addude ballal makko, sabu ko liggotooɗo omo yoɓee. O wonaa jamfotooɗo Farayse, te omo rokka wune. Baydi Kacci Paam heɓɓiti wi, so jamfaaki Farayse ne, ma won mo jamfi. Samba Deede heɓɓiti wi, ko aan ne wiyatnoo wonde ko aan lomtii Seeku Umar e nder reedu Fuuta, ngati hitaande nde o wirnii nde, ko ndeen hitaande peñja. Abel Zande wi, jooni noon, njiɗɗaa ko fellude jihaad? Baydi Kacci Paam heɓɓiti wi, fellata jihaad ko jamiraaɗo. Abel Zande wi, fellude jihaadi ko warde ɓe mbiyaani mbaɗaani. Ko ɗum woni ko mawɓe Fuutankooɓe mbaɗi. Ina jeyaa e maɓɓe El Hadj Umar. Baydi Kacci Paam heɓɓiti wi, fellude jihaadi ɓuri heɓtude leyɗeele janane e doole. Mi haalaani kay yeyde ɗumen, waɗde ɗumen maccuɓe e warde ɗumen. Abel Zande heɓɓiti wi, minen kam, min tooñata ko woɓɓe, min mbaɗata maccuɓe ko woɓɓe, min mbarata ko woɓɓe, kono onon noon kam, koye nder koye mon mbarondirton, koye nder koye mon njeeyondirton. Baydi Kacci Paam heɓɓiti wi mo, rutto to daartol. Ko adduno filñitaare mon haa mbarɗon wonaa tan laaminooɗo mon, kono kadi seernaaɓe mon fof, yantude e duppude juulirɗe mon. Holko woni guillotine? Mudditde daande. Neɗɗo lelne juuɗe kaɓɓe caggal. Yimɓe nannga joomum. Masiŋ tellina laɓi e leggal daande. Hoore yana bannge, hunuko ina ŋaaɓoo, ina uddoo. Ɓanndu heddoo ɗo gootel. Yimɓe ina poɓɓa kelle, ina ngulla Allah e weltaare. Ɗum ɗo koye pinal mon. Ɗum ɗo ko aadaaji mon. Ɗum ɗo ronki hejje to mon. Ngadduɗon ɗum e leyɗeele janane. Ɗum ɗo wonaa huunde faarnorteende. Yimɓe ɓe nguumi, nannduɓe e weltiiɓe. Abel Zande wojji coy Allah e cagri, kono o muñi. O heɓɓiti o wiyi, so mi welaama jooni, mi haɗ ma haalde ko kaalata ko. Baydi Kacci Paam wiyi, ɗum bettata kam no feewi, capitaine. Abel Zande wiyi, bettata ma, sabu haɗeede haalde ko ɗum ngannduɗon. Aadaaji mon, diineeji mon e pine mon fof kollirta ko ɗum. Démocratie wonaa ko mon. Baydi Kacci Paam wiyi, juumre, ruttu kadi to daartol. Abdel Zende wi, "Hol daartol? Mbele onon oɗon njogii daartol? Aduna o no diidorinoo ko onon keedi les. Njiɗmi wiyde ko onon ɓaleeɓe." Baydi Kacce Paam wi, "Juumre. Kono ɗum ɗo bettaani mi no feewi. Mbeɗa anndi njeyɗaa koye tarooɓe miijooji winndiyankooɓe mon, seerndooɓe leƴƴi aduna ɗi, waɗooɓe ɓee ɗo dow, ɓe les. Ɓeen noon ko winndiyankooɓe, kono ɓe ngonaa annduɓe, walla ko famɗi fof, ɓe ngonaa annduɓe nuunɗuɓe." Abdel Zande heɓɓiti wi, "Ko ɓe kaali ko haa jooni de firtaaki raw. Haal tan so tawi won ko ngadduɗon e aduna he, hay sinno ko seeɗa e cetta kunal e njuɓɓudi renndo." Baydi Kacce Paam heɓɓiti wi, "Mi woɗɗataa tan hay seeɗa e ruttaade caggal. Waɗ feere nduttuɗaa e cosnooɗo laamu almammaagal hono Ceerno Suleymaani Baal. Mi haalaani kay haala deeniyankooɓe. Walla so mi woɗɗoyii seeɗa, mi jangto Sunjata Keyta mo laamu Mali." Abdel Zande wi, "Aarabeeɓe, ko Aarabeeɓe ngaddani on ko kaalata ɗo ko fof." Baydi Kacce Paam heɓɓiti wi, rutto kadi to daartol. Wi juulɓe, kono wonaa Aarabeeɓe. Abel Zande wi, "Mbiɗa anndi to njiɗɗaa faade. Mbiɗa anndi ko njiɗɗaa haalde. Jooni, ma haal ɗum e kuccondiral men garowal. So ronkii ɗum, ñaawoore nde ma yan e dow ma." O ummi, o yehi. Nantinoowo rewi heen. Gardeeɓe makko ɗiɗo ndewi heen. Baydi Kacce Paam ummi. Yimɓe fof caabti, liidooji ɗi telli. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi, ngarten e udditgol tati. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama.